assalamu alaikum bandiraɓe o ko Baye Niass joom tengade makki gasi Fouta ne partir fosol mbaɗen focus 2024 onon les patriotes promo votant en ko poti hebde carte mumen mais won guure ɗe en cuwa uddidde sellilaji taw mbaɗen feere gudditen sellilaji département de Matam 6700 et quelques voix mo kebdeno ɗum wona haydara ene famɗi mi wi on 2024 ko 50-50 walla 60 et dosis 40 parce que makki koko gasi primo votant concernant parce que o wonata dernier man débattre haalde Mauritanie et Sénégal o wonata hen dernier man vidéo mi nani des cons des ignorants ɓe mbaɗimi répondre minen ɗo e Sénégal sukaɓa men jibinaɓe ɗo e nder Sénégal yummumen ko sénégalais ji bammumen ko sénégalais ji enen jogui carte judde enen jibita e hôpital uji Sénégal ɗo kayitaji juddu Sénégal jogui jiɗat résidence pour dañde carte donc neɗɗo jibineɗo yiiɗa dañde kayit juddu sah ronka taw ko waɗano ko déclaré au début ronko dañde neɗɗo wona ɓinguel sénégalais pose carte d'identité mum dépose carte d'identité muɗum ronka hebde carte muɗum taw ko ɓinguel sénégalais jibina koye Sénégal mawni koye Sénégal bamum e yumum foof ene jogui kayitaji Sénégal jiya neɗɗo ummo himɓe guittuye e nder Mauritanie gadde ɗo henno dakke e même jour mbimamite dakke résidence lijjitane kayit juddu taw ko des faux papier dakke carte mbaɗane hen inscrit e ɗum ɗo taw ene mbawi vodde sukaɓa men ɗo mbaɗeno inscrit taw ko fodɓe vodde kadi oɗon kaala oɗon jaabo Baye Niass oɗon mbi kala tenude jogui carte en jogui ɗon vodde jeehe ƴeewon joguiɓe double nationalité foof ala mo tawata wonɓe tawata ne jogui nationalité Sénégal et Amérique ɓe mbawa wadde États-Unis de soɓe goota États-Unis ɓe gotata koye carte d'identité Sénégal ko élection Sénégal ɓe mbawi vodde mais ɓe mbawa vodde e élection Amérique wonɓe France ɓe mbi toon ɗon goto ɓe mbawi vodde koye élection Sénégal mais ɓe mbawa vodde élection France kala e mabɓe gotoɓe élection France ay ilminat électeur ma ɗo e Sénégal a wawa vodde e nder Sénégal élection Sénégal vous êtes des ignorants mes frères ala photo jiiɗa citoyen gotowo élection France o otta élection Sénégal c'est impossible wawa wonde ko Mauritanie naɓe tan mbaɗata ɗum ɗo hen te ɗum ko fraude mbiɗon cas gambinaɓe ne mbaɗa ko haɗon wadde dénoncé mbata min komi bammon mami waɗa dénoncé ne mbaɗon dénoncé mbaɗe ɗum dénoncé injustice ko injustice fat deuxième vidéo o eyi bandiraɓe on calminama on feewi en gari gam wadde vidéo goto pour haaldude bandiraɓe c'est à dire caggal ne jebɗen des attaques contre bandiraɓe men wonɓe Mauritanie taw ko ɓiɓɓe fulɓe ina moƴƴi gadden mbaɗen vidéo pour wadde labtinde yoga e gueɗe c'est à dire élection ji dewɗi ɗiɗo e Sénégal guila président Macky Sall laami chaque élection ma dañ konnguli cofɗiɗi opposition sénégalaise wondude e sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe en mbawa wiide ɓe gona fulɓe mais quand même ko jasɓe e nder leñol ngol kamɓe foof ɓe ndenta ɓe gona e wadde attaqué fuutankoɓe ngam vote mboɓe mbaɗata o saabu kamɓe ɓe kooli ko président Macky Sall ko on ɓe ƴetti ɓe mbaɗi ɗum leader muɗumen ko on kadi ɓe kooli e jappere laamu Sénégal te ɓe jogui droit votande moɓe jiiɗi votande bon joni ɓe ganda to ɓe payi ɓe mbi ko Mauritanie naɓe bonnoniɓe ga e Sénégal non Mauritanie ala Sénégal ala saabu Mauritanie e Sénégal ko leydi gotir saabu maayo yonani kerol heewi sa rewi e palol dande maayo ngol ɗo kaldami noon ko yimɓe finɓe famɓe so tawi neɗɗo heewi haala famɗi gandal haalata ko erreur ɓoyata haalde caɗele d'abord so tawi neɗɗo ko partisan Sonko yoya o janggoye histoire seeɗa saabu histoire no moƴƴi hanke he canki ko adi Sénégal no waɗa existé walla Mauritanie ene wooda ko Fouta oɗo godnoɗo ɓeyto koɗno ko rewo ɓeega koɗi worko ha hande ko ɗum jokki ene yaha ɗum ko goho ɗiɗi ha hande ɗo ɗo jaraten fulɓe wonɓe Mauritanie ɓe ko kamɓe goni Sénégal neɗɗo wonat to tanum wona ga walla neɗɗo wona ga jatum wona to ɓen ɗon wonɓe toon e ɓeneɗo ɓe wonɓe ɓe ga eɓeni ndesodira ha hande dartaki neɗɗo jibine ga rese to walla neɗɗo jibine toon rese ga
wadde neɗɗo de jibina mawni ene fuɗɗi ɗon dañji kayitaji muɗum to neɗɗo resa kadi ne wawi toon dañji kayitaji mum wadde wonde nde Mauritanie naji ngara gota Sénégal c'est valable sabu neɗɗo ne wawi jogade double nationalité ɗum wona délit gueɗel keddigel ngel no foti yimɓe goni hande gummi Sénégal ɗo jeehi koɗoye France te enen goto toon so élection présidentielle France dawi eɓe goto parce que ce sont des nationalités eɓe jogui droit vodde toon ɓe hen desi toon rewɓe tubakoɓe jibini toon sukaɓe métiseɓe eɓe jogui toon droit ɓe gotat toon soɓe gartiɗo e Sénégal ɓe kawre élection ɓe gotat walla so élection yonti eɓe mbawi vodde taw ko élection Sénégal à partir de France où est le problème guila neɗɗo wawi wonde français vote e élection présidentielle Sénégal walla législative Sénégal wiye neɗɗo Mauritanie naji oɗo woto fotgal ɗum erreur ɓurani ɗum kono noon ko majjere gueɗel keddigel ngel koɓe mbiya koɓe mbaɗata ko ɗum manipulation ko ni ɓe mbaɗata haɓe ceerde yimɓe saabu joni attaque ummade e jeeyaɗo e Sénégal woni joguiɗo carte nationale d'identité sénégalaise wadde attaque fulɓe jeeyaɓe Mauritanie ene taka pullo jeeyaɗo Mauritanie o waɗa contre attaque so ɓooyi fulɓe kaɓa e koye muɗumen taw hanani woto janene on ɗon piége mami haalan mon gueɗel gotel heewi so neɗɗo jaasi wiye mbabba minen fulɓe aynaɓe egge en ɓe min natti yidde nande ngol konngol sobo bamɗi amen ɗi ene nafa amen somin geggi emin jogui baali beyi e nayyi bamɗi ɗi jahat kono ƴoogo emin jarnira ɗum beyɗi e baali ɗi e nayyi ɗi wadde bamɗi ene jogui nafoore hay ko wiyete ko neɗɗo jasɗo ko rawandu ala hande a toɓɓate galle tawa joomen galle en ɗanima rawandu ndu wofma duttoɗa wadde yoga e yimɓe bamɗi ɗi e dawaji ɗi ni ɓuriɓe saabu ɗin dawaɗi ɗin bamɗi gaddani caɗele hakkude leƴƴi il faut que ça soit clair eɗen mbawi jomum tan ko jasɗo kaɗen ɗon wa amma rokkude ɗum inde rawandu walla mbabba ala ɗum way kono neɗɗo o ko tinni ɗum jiɗmi wiide ko Ousmane Sonko hande o e hanki o e janga o fof ko Ousmane Sonko tan mi haali mi wi'ani yimɓeɓe yo jaab mbimi yimɓeɓe ko yo ƴewru guiti muɗumen Ousmane yiɗa Fouta yiɗa fulɓe yiɗa pular donc gonduɗo e muɗum haysa ka ɓiɗɗo pullo ka ɓiɗɗo fuutanke so ɓooyi gontata ko gagne bande en saabu a wattat haalde ideji a wattat haalde konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi hay bandiraɓe ma ɓe jiiduɗa jeyɗoɗa galle walla jeyɗoɗa wuuro so ƴeewima ƴewratma ko yitere kutoyo te neɗɗo sa jeeyama e wuuro a wattindima wonde kutaɗo e wuuro sa welama jalta ngon wuuro ganda an hankkadi yaltudema ngon wuuro daguima saabu a jaasi bande en jiɗmi wiide ala ko wooti so neɗɗo ina yiilo ko haali so tawi ko ɗum min jiiɗi wadde prétexte comme quoi que won jeeyaɓe Fouta gommi Mauritanie goti Sénégal te ɓe ganda ɓen ɗon ko Sénégal naaɓe e kayitaji ko Mauritanie naaɓe e kayitaji te ko Allah rokki ɗum leñol ngol yoɓe gandu ko noon kadi neɗɗo woniri pullo o jeeya Mali o jeeya Sénégal noon neɗɗo goɗɗo woniri pullo omo jeeya Guinée te omo jeeya Sénégal noon neɗɗo goɗɗo woniri pullo omo jeeya Guinée Bissau omo jeeya Sénégal pullo goɗɗo nanɗo omo jeeya Gambie omo jeeya kadi Sénégal ɗum ko Allah rokki ɗum leñol ngol ko nema mbo Allah rokki pulaako wa amma noon so neɗɗo jeeyama to fotani vodde ga yoɓe ƴeewoy joolaji gonɗi Guinée Bissau ɗi ina gartana gotana Ousmane Sonko ɗo Ziguinchor ɗo yoɓe ƴeewo joolaji jeeyaɗi Gambie ɗo ina jalta Gambie ina garana goto Ziguinchor ina gotana Sonko yoɓe jaa mbaɗoy contrôle ɗin ɗon votuji so tawi neɗɗo ko partisan Sonko ko heddi ko woni min woni konnguɗo natta hooram neɗɗo wiide min komi partisan Sonko rutto wi farba gon ko jasɗo sellata farba au moins darima ha hôpital mawɗo waɗa construire ɗon ɗo Agnam ɗo farba au moins darima ha emploi des jeunes won sukaɓe waɗaɓe recruté taw ko inde mum maître Malick Sall ummade 1992 13 faade hande ko waɗata e social e nder région de Matam hay goto anda no foti au moins ɓeɗo hen goto foof nana dari ene itta e jawdi muɗum no totta yogue yimɓe joni an mbiɗa ka partisan Sonko waɗi ɗo ko noddude combat mortel fodde 14 personnes maayi en Sonko taki ɗum noddede ha 14 personnes maayi koko wiya ƴeeɓimo cukalel dewel Sonko kala de haali hande haala hade mo wuuri tawat ko haala kan ɗon o itti ko o watti haala ngokko jomum toujours ko kañum haala tan yeddito hoore mum kala mbo wi ko jasɗo hande janggo fawma jungo e wala bo wima ndeen kala mbo wi ko moƴƴo hande janggo yennuma kala mbo wi hande ko ƴoƴƴo janggo wima ka gaɗa kala mbo wi hande ko poɗɗo ware janggo wima an ka président modèle kala dossier garɗo mo ganduɗa ina intéressé Sénégal naɓe walla no waɗani Sénégal naɓe gartan mbo mbitono ko leader mon kañum ma dara adda e on ɗon dossier propagande ha jangga e jaam yimɓeɓe jaa ha cikka kala ko gonga ɓe ƴeewa taw ko fenade sabu ko ɗo dari assemblée nationale o wi ñande terre o huɓɓi yeehi jaam ñaaji atti kanko natta yettede Sonko et pourtant ha joni omo yette Sonko terre o nana naw yimɓe ne itti caɗele yimɓe hewɓe
tardannoɓe kuruji tardannoɓe golle fof